سيتنا محمود بري. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وسفينا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. جل يتلنا الله وجودنا الله رمي صلى الله عليه وسلم. جتي كدي كون سبابه أنا شير من الشيخ سراج الدين رضي الله تعالى عنه. كون كدي جتي سدان كدي نور أن كدي شير من خليفة من هندو من كرامة جانبا. تعودوا إذن دوا داكا مدينة غناس hitande 2026 enen jodi do e goto e dakaji taw kadi ko daka tarihiyanke so haalama tan e ma julbe fof gandu daka o mo inne e inde tati so tawi daka gurel kodo sa wi daka gangel kodo sa wi kadi daka Ceerno Saïd Alpha bamu Ceerno Cheikh Siraji Din kadi kodo ala kulli halim en jaada hen e musidɗo meɗen Ahmad Samba ɗo joom Nayga TV wa eɗen joddi kadi eɓe ganduɗa kadi ko seranɓe daka o ardiɓe daka o almeɓe kadi ɓe Allah waɗi ceerno kadi joƴƴini toon to guure meɗen Fouta eywa eɗen jodde mabɓe ɗo hen mata en dokkaɓe konngol kamɓene ɓe calmina on saaha mbawen artude mabɓe e namde e jaabuji bisimilla ceerno. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ko adi fof min calmini on min beltinima kadi min bismima on be ko bismillah mon e daha Ceerno Saydou Alpha bismillah mon daha Ceerno Saydou Alpha no biɗani ko noon daha Ceerno Saydou Alpha ko gure nden hande o ene woni gure nayi gonni ɗo daha Ceerno Saydou Alpha noydino wonde ha gure jiwɗiɗo walla ko nandi hen e koto gangel e gurel Ceerno ŋaalde Jincan Sincan juude buuriki ɓe fof ndenno daka o e duuɓi jawtini noon hankkadi no Allah addiri yimɓeɓe ne ɓeydoni hankkadi guuriki yalti yaade e juude heddi ɗo noon gurel gangel ŋaalde Jincan ɗum woni noon so wiyama daka gurel Ceerno wodana ɓe e jiiri siyama gaka gangel wodana ɓe e jiiri ɗum noon ko mawɓe men ɓe ɗo inniri daka o daha Ceerno Saydou Alpha woni huftodi ni daha Ceerno sa namna holko on daha Ceerno Alpha mbiya wonde ko gurel Ceerno Saydou e gangel e Jincan e ŋaalde ɗum woni daha Ceerno Saydou Alpha bisimilla on so won ko jiɗɗon namnade on sami keeɗi on ko ɗon tigi jarama Ceerno latti waɗi fayida no fewi so tawi min garte maɗa no mbiɗani daka Ceerno Saïd eywa holko woni sababu dakaji goɗɗi ene goodi eywa guinniraka Ceerno Saïd holko woni sababu ha ɗum innira Ceerno Saïd yo alhamdulillah daha Ceerno Saydou Alpha gurel Ceerno Saydou sinci ɗum ko Ceerno Saydou Alpha gurel kay Ceerno Saydou sinci ɗum ko Ceerno Saydou Alpha nam Ceerno Saydou Alpha o sinci gurel Ceerno ko 1902 e tugade konngol Ceerno men Seydi Siraji radiyallahu ta'ala anhu o wi kanko o jibina ko 1900 ko nde ɓe gare gurel Ceerno omo yara hitande e feccere sa yi wiyama ko Ceerno men Cheikh Saydou nde waɗi gurel Ceerno omo yara hitande e feccere joni noon haari ko kanko sinci guro ngo kanko sinci gurel Ceerno Saydou Alpha gangel Sule Ceerno Saydou Alpha ko ɗon leeli mamen mama hawli ko ɗon leeli ɗo gangel Sule ɗo ande gure noon so tawi ndindi so indirama daha Ceerno Saydou Alpha ko te mettinta ala ɗo jinnaɗo makko leeli kanko Ceerno so wona e gangel Sule jinnaɗo makko gorko Ceerno Saydou Alpha rahmatullahi ko ɗon leeli mamen ma hawli Allah yurmo ɗum ko ɗon leeli ala ɗo o sinci wuro so wona gurle Ceerno Saydou gurle Ceerno Saydou Alpha ngo sinci ɗum ala o ɗo midi yidde jama so wona e gurle Ceerno Saydou Alpha ɗum waɗi hayde juma o mahete Ceerno men o gurre Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu o wi ko jama o juma o sene waɗe yo waɗe jama o didano ɗo nde wona Ceerno Saydou Alpha ala ɗo midi didi jama so wona ɗon woni nokku o yacina jama o juma o wawi hejde ɗo ɗum ɓen noon so innirama daha Ceerno Saydou Alpha ko hunde hande e ɗum woni sababu daha o wiya haali ko noon yo innir daha Ceerno Saydou Alpha ko noon tigi min paami jabol ngol a jarama no fewi hande somin gatti e ndin ubbaji kanko Ceerno eno nanten wonde kanko Ceerno Saydou Alpha no mbiɗani ko kanko o wondiro ko ceerno meɗen Cheikh Moussa Camara ko almudu makko o wonno beele ko kanko sincinimo wuro ngo kadi wuro ngo taw en jogui inde wonde lasliyankewe taw wona tan gurel ɗum kadi ko namdal alhamdulillah rabbil alamin kanko Ceerno Saydou Alpha o jeeya ko neere
ceerno Cheikh Moussa rahmatullah alayhi joodino ko cikkita toon wanno duɗɗal mum toon jangginanno toon o jangginanto cikkita to ceerno Seydou Alpha noon ko peranowo Allah immi tawoyimo cikkitte wondinimo toon yo Allah yaafo toon o waɗi galle toon ceerno Seydou Siraji toon jibina Allah waɗi noon kanko ceerno Cheikh Moussa koyeji makko jeehi cikkite gartirmo ganguel ga e gartirmo ganguel waɗi dumunna seeɗa ceerno Seydou Alpha abbitirmo ganguel ceerno Seydou Alpha o ala galle ganguel nde o ari o abbi ceerno Cheikh Moussa o wiɗo min nami ari an gabbinomi cikkite a arti ganguel mi tawtimo ɗo non ceerno Moussa wimo ɗum noon yahuɗo rewo ɗo ɗum yahuɗo rewo nde o yeehi rewo o tacci kanko ceerno Seydou Alpha nde o tacci ko ɓeyata goto e sohnaɓe makko ene wiye Coumba Lamine e Allah waɗi ɓe o yaaduno nde ɓe tacci ɗo ɓe jeehi ha hedde Sindiane jammel no hono wiye jammel yuman sende hande naate nder Sindiane pallal o rutti omo ƴeewa ɗo hoɗi o yeehi ha mbamulon jawɓe tolni ko juude woni juude guuri fof o yitani ɗo hoɗi o arti ha ɗo gurel ceerno woni ɗo o fengi ɗon pengal makko saɗa ƴiwene ɗon won o wi ko ɗo Allah hunni en nde o inni wuuro ngo o wiɗo ko Madina tum Nawwara ni wuuro ngo innira nde inde o rokkuno wuuro ngo hankadi noon nde wonno ko ɗum gurel hankadi wiyeten gurel ceerno Seydou Alpha gurel ceerno Seydou Alpha kono lasi ɗo ko Madina tum Nawwara ɗum indirno wuuro ngo a jarama no fewi min paami jawabo no fewi a jarama haade men artude ɗo e Daka o e gonka Daka ka ha hande ko toon to Fouta keddotoɗen ene jogui jaaɓi ngu to ɓe mbiyata kanko ceerno ko ɗo o waynodirno e jinnaɗo makko gam yaade janggoyde gam kadi on ko wasitonoma ɗum ɗon kadi taw ko ganduɗa hen kadi gartanamin hen tigui ne woodi kanko ceerno Mouhammad Saydou rahmatullah alayh ko ganguel o wonno ɗo woni ganguel e galle Cheikh Moussa toon o jangganno jinnaɓe noon goni ga rewa ga woni ɗo gurel ceerno ɗo kanko ɗon kanko ceerno Siraji Dine omo yahata jinnaɓe to omo hakkude jinnaɓe e ceernajo o ha waɗi saaha andi ceerno ko 1900 jibina kanko Seydou Siraji Dine ha yeehi ha 1914 o ari ɗon kanko ceerno o ari ɗo jinnaɓe ɗo jinnaɗo o noon duusimo ɓe gari haɗo jaaɓi ɗo ko yinno wasiyade mo o mbiɗa yimɓe gara janggoya andi neɗɗo so ɓooyi wuuro han kadi ene wawi wona ko jawɗa jangde mum wona o janggani o janggi alhamdulillah rabbil alamin kono noon mbiɗa yiɗi gara ƴeewoya gandal ha so leydi doori jaaha ƴeewoya tan gandal sa daari sa dañi gandal kala ɗo ganduɗa diine ma ene sella hoɗɗon ay ko sincoyi ga ko joom gueɗel kono ko wasiye jinnaɗo makko sa dañi gandal kala ɗo ganduɗa diine ma ene sella won ɗon ɗum ko 1914 wonno e nden hitande jinnaɗo hawrele jam kanko noon on saaha ko jinnaɗo gorko ceerno Seydou Alpha basiɗo mo e nden hitande hawrele jam 1914 Allah waɗi noon kanko o nanani ɗum on saaha woni o nanani ko o waɗani nde jinnaɗo hawre ladial yeehi ha 1918 o yara duuɓi sappo e jeetati omo rewi ɗon omo yaada e goto e kawiraɓe makko woni babiraɓe ɓeɗo walla bammakko ni ceerno Mamoudou Mamadou makko Mamoudou Mamadou jibini bamun ɓeɗo Cheikh Abdoulaye en omo yaade e mum fallone wiye Jarangel o tacci rewɗa omo yahata bange jincanko tolni ko jincanko ne wiye Jarangel ɓe jaha toon ɓe gari ɓe birtiɗo jaaɓi ko woni ɗo o wayno gonɗo higgire ni tan o wi kaw mbaɗa janggoya kawreɗa ardimo kaw mbaɗa janggoya o ni jaam ɗum kanko Mamadou ɗo walla wona o wi wallahi ko Mamadou o wima tan janggoya gonɗa o ɗewi waade no kersiɗɗo e konngol ngol haali ngol elle o tayani ko haali ko won wiiɓe ko ɗon o ruttori o yehi o janggoy omo rondi horde awde won wiiɓe ala o yaade kawira ɗo min noon to banggue haqqillam ɓuurimi jaggude ko ɗon Allah rokkirimo ni o yadde kawira ɗo ha ɓarta o yehi o janggoy ni woni jaltugol makko o yehi o jarto e gandal nde o yalti ɗon o yehi o artani ɗo so wona moni ceerno Saydou nde jam ko woni ɓokije ko woni guijulon ko woni cilon eno yiilorini o artani no sowona omo sinci Madina o Gounass omo woni ko Allah rokkimo ko ndeno haalaniɓe noon taarikh jaaɓi ko nde ko o yenanama babiraɗo resdo sirɗo ko jaaɓi si babu ne rewdemo ɗo o siftori ɗum o wino omo jorti kala ko ne duwiɗoma Allah jaabo nan to wi ceerno wi kala ko ne duwiɗoma jaabo ala mi yiyana mbimi ko nde jurti eɗen gandi jorta ceerno Saydou rahmatullahi alayhi o wona hunde famade ko nden noon nde o feeñani yimɓeɓe o haala sirro ko nden yimɓe paamide koko wonno ɗon ko adan wiyeten ko jaɓal jawaji bolle mawɗe gonno ɗon jawa ko baji mawɗi
sukli so haali ɗon dow wuro ɗo lekki ɗo gaynako so feƴƴo lekki ki on ɗon sirru on ɗon hurum reeni jaabiki ha wonde o haalaniɓe ɓe sirru o on ɗon e baaji koye hilaɓe mum kawisaji Allah kala ko neɗɗo juuyi ɗon omo jurtima Allah jaabo ko sirru Allah muɗum on Allah noon andi kono ko ni Allah haali fodde nami nangri e mawɓe men ne kaala carama o jogui namdal ko wertade jene yimɓe artutan faate kanko ceerno Seydou kaali daani kanko ceerno kaali jaaɓe wiide bañɓe ɓure kaala ɗo ɗe wiyama daka yonti yillere ko nden ko juɓɓude hankkadi ha men are daka holno ɓe garda holno ɓe gardata alhamdulillah gargol ngol hay goto noddetake nde wonno ko hunde alliyankore sa woni joom gueɗal to Allah so Allah noddi an o to Allah ya ilen am sibillahi wal rasul da'akum lima yuhyikum e won gonɗi ɓe Allah notoɗe Allah e nelaɗo mum so ɓe noddi on kene wurtini diineji moɗon ɗum woni hay neɗɗo goto arata ga so wona dartude ga moƴƴere Allah ay addani ga yimɓe ɓe darde jawdi Allah goɗɗum sa ƴeewi hadis annabi sallallahu alaihi wasallam ma haala hadis goto ene juɓɓodiri e daka hayso wona daka juɓɓodiri hen nabi sallam o miɗoma jodde e sahabaɓe ko saaha goto o wi wonde Allah ne jogui jeeyaɓe Allah ɓe ganduɗa ñalawma darga ɓe jooɗoto koye mimbiraji ɗe ganduɗa ko annore jeese ɗe ganduɗa ene nurɗi ɓe gona annabaɓe ɓe gona sahudinde kono annabaɓe sahude ene jiiɗi wade no mbayni sibuno ɓe ɓattori Allah ni ñalawma darga tawa ɓe gooɗaɓe ene gooɗa wadde no mbayni arabe ko goto ɗo wonno nangge koppi tan wi sifum ya Rasulullah na sallam sifon min holwaɓe noon oye ɓen ko yimɓe ɓe ganduɗa jummoto guure certude leyɗele certude ɓe kawra e nokku goto wona jiidigal nayiɓe toon wona enɗam nayiɓe toon wona dartude jawdi nayiɓe toon koɓe ndewa Allah ɗum no sa ƴeewi ɗum ɗa tawa ɗum ne yaade daka en mbiyani ko daka kono yodde wonde daka ko ari ɗo ko wona jiidigal wona asko wona enɗam wona adde darde jawdi ala kala mona yaaha yaari ko Allah hay goto nawetaki mum wona awta hoore muɗum so yonti tan haqqille ma ko toon wonata ɗum woni kala mona ara ari ɗo ko notade noddango Allah nde wonno jeeyade Allah gonnoɗo o nodduki yimɓe yo gar noto Allah ala ko welatamo so wona gueɗe alliyankoje wonɗo ɗo ndewɗo ɗo Allah balɗe poɗɗe dani jaaha ga dutto e hajuji muɗum ko noon tigui haade men artude e ceerno Tidiani e yoga e mawɓe ɓeɗo pour mbawa haalde hen seeɗa en jii kadi ceerno ko kaare siré ko moƴƴo e banggueji ɗi foof kono kadi omo teski kadi enɗam makko kono no jiiruɗen daka o ni kala hitade so daka daɗɗama ha daka sako ñande foof hirade oɗo daka koko daari ko jiida kadi eko ittata ko wayno dammuli mala ko nan rokka ɗumen kadi ɗum kadi holko gartanta hen seeɗa ɓoygo ceerno yiiɗi enɗam mum en kalde joni mbiɗen ko daka ceerno Seydou Alpha daka o ko daka makko kabo ceerno men ceerno Tidiane daka o daka makko haade daka indira ko tani ko daka makko kono noon minen ko puɗɗimata ɗo daka ko daka meeɗa jooɗade saaki so wona wadde ɗo gaari diyani fof minen amin jogui gaari ɗo e daka men diyani fof ko arata ɗum noon ko en daka o ne yaaji mi wiyani ko minen tan keɓata kono mbaɗani yimɓe fof keɓdata minen kam mi meeɗa wasde hebde ɗum noon ko haqiqi o ko teskade daka o ko daka makko jarama no fewi ceerno Samba Lo en puɗɗino famde no fewi ko faati oɗo daka so ala namdal ngal joguiɗa gartene ceerno Tidiani ceerno Tidiani min calminima no fewi min juurimama ko ɓi Ba Abdoulaye Ba goto mo ganduɗen kadi ko tanum Cheikh Moussa Camara kadi ko tanum Thierno Saydou to banggueji foof min ɓurɗam fof a tawamo toon kanko nen tawima ɗo henne hannde Allah waɗi kadi ceerno no jiiruɗa ngal ɗo dental ken ɓesgu dental ngal en gandi kam jinnamen ɓe puntani en en gandi kadi seere men ɓe puntani en so tawi won konngol mo jogoɗa hen taw ko weltare kadi waɗi ko wasiya mo ganduɗa hoore ma ko aɗa wawa haalande dental ngal ha mbawa famde ɗum noon kadi holko mbiyata min ceerno Tidiani ko mbiyami ko wiyaka kala ko ponnomi wi ɗum kadi kadi hunde noon feñirni nde jarani wiide ɗum ɗo ko ɗum mbadni haali hoore mum min gandi tan ɗum kam mbaɗino funasnaji o heddora tan ko yettude Allah e andinede yo andu wonko dañi kala madino gunasnaɗe ɗum mo yiyani wonko dañi ko gumɗo ɗum ala ɗum ɗon sen jalti e
e aduna he guite ɗe dardeteɗen ɗe ene madinaɓe guite ɗe dardeteɗen e ko ñohata e men ko eɗen gandi wonko woni ɗon basiytomi tan kala madinajo yo jaggito e madinayankagal mum ha tiiɗa anda daɗaka anda wonko jogui o wawa jaggude ɗum ha tiiɗa so ɗum yawti mi anda so tawi madinaɓe nigi min yeɓoya oɗo ngol ɗo lefol walla ko nandi walla ko ɗum mbiɗa wasa yo madinaɓe yoɓe tinno gonɗo ɗo e wuuro he kala joguiɗo feere so dawi ene arta ene adda ko galle mum ñaami e yari yo muɓɓu guite makko o deeƴa yo muɓɓu guite makko o deeƴa o anda ndekene ko ceerno yanno yimɓe ko funtani yimɓe minen fof min jagganno ko funti kono guite peeri min gandi wona funti wonno ko yidde ko gonga e gonga onon ɗannotoɓe so jeehi gandon on dara moɓe caggal ɗo dañi ɗum feeñe woni hande wuuro ngo kala ko ɓuuri hen hewde barke ko wonɓe ɗo wuuro ɓe jaltani eyyi madinaɓe onon madinaɓe tasko ɗon mbatton hen haqqille kadi ƴewri ɗon haqqillaji moon so tawi ko funti wonno gandon funti o ko onon punti koye moon ceerno funta noon yo Allah won minen fof min jagguno koye ceerno funti o gurdam amen ko barkinno e gurdam amen ko gasi min keddora ko bojji onon ɓe keddora ko bojji ɓe tinnude koye moon yo Allah jarama ceerno Tidiane jarama no fewi Amadou Samba en nani wasi o kadi enen madinaɓe kamma en paam kadi nafi o wasi o no fewi kadi ma en naftor ɗum inchallahu taala ceerno gartanamin tan sifa daka men ɗo no gonirɗen ɗo e kadi sifa ɗon jiiɗen ko hono no ceerno Tidiane jamtude ni kayis maɗo rokken e daka holko mbiyata to banggue gonka kam alhamdulillahi rabbil alamin yimɓeɓe aroɓe ɓe tawi kono wurdani mon fof waɗata ko addi yimɓeɓe ndendina wurnira koye men sa ƴeewi noon ko moni fof ko waɗata ko an a wawa wurde ɗum ñalawma goto deke aljamaatu rahma an sa ɗaldama hoorema ko mbaɗɗa piyama ko a wawa wurde ɗum ñalawma goto kadi yimɓeɓe eɓe ballodiri no fewi eɓe jurmodiri eɓe nafodiri amin jarna yimɓeɓe no fewi hay tengti kadi e sagataɓe ɓe eɓe tinni eɓe balli eɓe jurmi mawɓe ɓe andi haqiqa o nasa sallam ko wi ko ordonnance goto no woodi so ordonnance mbaɗi ɗum tan foftat o serata leñol men gona e moƴƴere ɗon ɗo mawɗo ene yurmi cukalel teddide mawɗo so tawi noon jamde jogorde dañede ko cukalel teddide mawɗo wiyon cukalel so tawi cukalel teddidani mawɗo wawi rumata cukalel kono so tawi cukalel yurmi mawɗo o tan teddini mawɗo tan mawɗo yurmata cukalel ngel o amma ko heddi ko ɗum ɗo koko feeñi bowol yoni neɗɗo tan wiyede ande ka guna 5 ɗum tan no yonami ɗum tan no yonami mawɗo goto mi wawa haalde inde makko mawɗo goto ko jeeyaɗo Allah moƴƴo o wonani e dental ngal o ɗewi musidɗam goto min haltini ɗum ceerno Ahmad Tidiane o joni ko radio télévision haalate wonko welani haalde ceerno mi haalni ɗum on saaha omo yaara duuɓi capanɗe jeeɗiɗi pawɗi kanko on ɗon mawɗo o ala e dental he noon musidɗam goto mo calmino wi wonde ara jeen calmino ceerno mo jangguinan ɓe jeehi toon omo jooɗo e pilian soyni damangal ima faye amen o rokkimi junngo hay konngol haalani o ari wimami jooɗoɗo yo jooɗo e pilian calimi ha jooɗimi ɗon e sajjade konngol premier makko e ema ko wi est ce que ceerno Saydou est ce que ceerno Saydou min ndiyam anda ceerno moon ko goobirta almo kono ceerno moon yoɗi goobu mbimi noon min noon ɓeydimi yettude Allah mbi aɗa ngol konngol no wayama o ala mbino wayama kono wiyeɗe ɓiɗɗon nande bamuni min so tan wiyama ko gunasenge mbi gasi han kadi nde wonno haaqi gunas ko holko mantira ko wonde sunniyankoɓe wonde rewɓe Allah wonde tijankoɓe labtuɓe ɓe huno mon weeɓani e aduna he kala ɗo jaaɗa e aduna he so tawi wiyama ɓeɗo ko gunasenkoɓe tan a weltoto so tawi neɗɗo wiyama ka gunasenge saɗa andi ko woni gunasenge ceerno a weltoto way kono wiyete ka tijaniyanke ni so neɗɗo wiyama ka tijaniyanke saɗa andi kon tijaniya ceerno a weltoto min de so neɗɗo wiyama ko gunasenge ene mawni em ha ala ko foti min so tawi tan mi nannama e gunasenge weltadam gasi hande ceerno nande gunasenge goɗɗo kadi meeɗi wiide ko noon o wi an hayso tawi hayso mo yima wiyata ka gunasenge ha mo yimane ka guna ni o wi kam an hay mo yimane ka guna 5 est ce que ceerno Saydou min ndema anda ko ceerno mon gobirta almum kono ceerno mon yoɗi goobu est ce que jaaɗa den caddi ben jaata tan jeeta ene yaɓa goobuji almum ɓe sukaɓe ceerno o wawa yaltu towde kono wonko mankirata ɗum kadi ko yettirta tan ndekano so tawi neɗɗo wiyama ka guna 5 no ceerno Tidiane wini ceerno yetto walla ceerno Funtani hay goto kadi addimo ɗo tan
ko hisnude diine makko sadi sa ƴeewi no sahande wari ɗo nde anda ko ceerno ko gueɗal Allah tan jaaɗo duuɓi capantere jeegom so tawi wiyen ƴeewoɗo fandini diine mum hande ƴeewen hol jaaɗo cuɓi jeegom hande gonɗo hun wona mon fof jara ko nden jibina kanko duuɓi capantere jeegom ndi ko omo ƴeewa ɗo fandino e diine makko ɗo e Madina Gounass alhamdulillah rabbil alamin e Fouta wono fotiri cukalel dewel ala ɗo jeeya cukalel dewel ene yaha taw muuraki e Madina Gounass ala ɗo jeeya cukalel dewel yalta galle taw muuraki ko nogel famɗiri fof ala ɗo jahata e bedda jiya neɗɗo no jogui kuɗɗo sigiri ene jawina ala dañata nder Sénégal sona Madina Gounass hay sona waɗe de koko suuɗa kono neɗɗo ne yalti bool jogui kuɗɗo sigiri ene fiima walla neɗɗo ne yalti boowal taw ko debbo muuraki on moori rasta ɗum ala ɗo heɓoto sowona hande Madina Gounass ɗum no hunde yettirtede Allah neɗɗo noon so tawi a yiyani ko Allah waɗanma a wawi yettude Allah Allah noon yo Allah hullu en ko Allah waɗen en ko mbawi yettude Allah eɗen mbiya ceernajo puɗɗude nde hunde o yo Allah ɓeydan no ceerno men ceerno Ahmad Tidiane heewi wiide ni yo Allah yobmo jobdi moƴƴiri nde o handini koto makko kanko e seere makko kamɓe fof ko yo Allah yobmo jobdi moƴƴiri ene nde eɗen ƴetta Allah ko Allah waddi en maɓɓe ko en jawani hay hunde en jawani hen alhamdulillah rabbil alamin no ceerno Ahmad Tidiane wini so tawi Madina najo o yurnitima mawɓe men de hawrunoɓe e Madina adan ɓe so jiiɗi o saaha no way joni gandata haqqi wodduwa koko jaaba kadi suwa aduna o ene ɓeydo ha aduna firto Madina Gounass yaada yeeso yo Allah fandina en yamni sallah sallam yo Allah junnu gurdam ceerno men kadi ha juuta ɓeydede cellal onone on jarama on man toon omin jarno on e fodde ko jaaha toon oɗon bitta oɗon gandina yimɓe holko woni ganduɗa ha Madina Gounass ndenno hunde sa yiɗano wawa waytude ɗum ko ha yimɓe ɓeydo andude hande alama anda Madina Gounass kono ko ha yimɓe ɓeydo yenanede holko woni Madina Gounass Madina Gounass woni ga ko diine woni ga ko sunna annabi sallam woni ga ko tijaniya woni ga ko jokkere enɗam ma anda ɗum fof yo andu ɗum allahumma salli ala rasulillah jarama no fewi jettima no fewi carama Samba Lo mawɓe hewɓe nan ɗo taw ko fonnoɓe ƴettude konngol mbawi yewtide mumen kañumen kadi kalanen ko nafata eyyi kono noon nde tawno saaha haɗade e gotol kadi waktu o ene faaɗi no fewi ceerno min beltima no fewi no fewi no fewi seeɗa tan kadi haade min uddude tan gartanami ko an woni almami toon to Gurel ɗum kadi hono Gurel Seydi Ceerno Sadi Alpha hono ɗum addi ɗum noon inde yettode kadi fof min ko Mahmoudou Bari mbiyetemi o amma taw ko alma magal 1993 nden mbaɗami almami wuuro ngo ɗum koye Ceerno Saydou addi ɗum noon wonno ɗon almami ko addi kam on ko woni ko Ceerno Younus Diathie rahmatullahi alayhi jeeya ko Madina Diathie kono wonduno ko Ceerno Ousmane Talla rahmatullahi alayhi almudu mum wonno Ceerno Ousmane Talla hawɗe ladial noon o faati e jungo Ceerno Mouhamadou Saydou rahmatullahi alayhi on saha Ceerno noon yamirimo yo yaa o woni e Gurel Ceerno o ardo o wona tan almami wuuro ngo o aroyi toon hedde 75 walla 76 nden o ari to Gurel to o woni ɗon hande événement juuli hakkude Mauritanie e Sénégal ndi dillere nde waɗi nde wuuro ngo fof taccina haalaji e ko wuuro ngo o tacci ko kanko o heddi to hunare to toon sanki toon hawre ladial o mofta toon wuuro ngo arti nde wuuro ngo arti nde wuuro ngo arti ko 17 janvier wuuro ngo arti ko 14 janvier 1993 14 janvier 1993 wuuro ngo arti nde wuuro ngo arti nde noon min o ñande mi ñallani ɗon ñande ɓe kala ha almagal mi ñallani wuuro kamɓe mawɓe wuuro ngo ɓe joƴƴini almuɓe wonɓe ɗon ɓe mbi joni Ceerno Yunus wonna almami Ceerno Yunus artani wuuro ngo kadi ko Ceerno jogui ɗum ari Ceerno Ahmad Tidiane jogui ñawol wuuro ngo on almuɓe ƴeewama garda hoɗo haade min e yadata Ceerno almuɓe wonɓe ɗon ɓe cuuɗi kam ɓe mbi min yomi ardu temi mi alda e mabɓe o saaha gartoynoɓe kalni mbimi ala ɓe mbaɗani gonga min mi alara min wonta ɗon mbaɗa jangguina mbaɗa julɗum ɗum wona haaja min komi ɗannotoɗo mi aɗam gurda mi wuurani ɗum yo Allah yurmo mawɗo goto yo Allah Bowar Amadou o yo Allah Ceerno a wiyata ka almami amin jiɗi noon jomanoɗa min ɗe balle komi jaafomi Madina Gounass mi haɓata Ceerno somi haɓiri Ceerno wasata o nelde en ɗo almura mono wona ɗo walla kanko jogui ñawore min tawi ko ha garta Madina Gounass o mbimi jaggiri Allah ha garta mbaɗi sa artini Madina en certi o ari noon o haɓri ɗum Ceerno Ceerno Tidiane wi so tawi mboɗa tawa noon almuɓe cuɓotonde min e mabɓe ndendata min cuɓomo yo won almami sa yi mbiyama mi yamirimo yo julnu wuuro ngo yo janggin ɗeɗo balɗe noon komin aroɓe Samba yiɗe daka yo arde makko min tawdira ɗon min kabrodira eyi so Ceerno haali ka haala hankkadi ɗum waɗi mi ganumo mimi hankkadi wadde haade ko noon min mi nanguiri Allah naata hunde
do saha yonti min jeehi da sunal mi kawre makko kanko Ceerno o ardi mi lamo tijani o min yewrima ya jooɗo e jangguin ya juuɗo min gel nen nanguri min Allah naara mum kono wona woɗo fooɗani wona babam no wonno wona kadi kamɓe wuro ngoni maɗa ko ni tan Allah addir al wuro ngo ciɓi noon konngol Ceerno yanti hen tan Allah a hoddira Allah tan wonno gel nden amin cippire alhamdulillah jaran fi amma sama lo waktu heedi maran kan on sa kadi ko jamma ɓolo wonno inchallah jamma ɓolo wonno nden Ceerno yimɓe noon yimɓe ɗum juma Allah ni mi waɗi juma on sago huɓere bakkere won noon waɗa senge ali noon sukaɓe mbatti ɗum sima mbatti en maadi kesiri jolli jondi tan ɗum ɗo on saka ɗon yarata jarama no fewi jarama joni banggue ɓuurel ceɓɓe gaddiɗa ɗo ɓe namdani beele oɗo saaha to banggue gueɗe laamuyankoje courant en ndiyam en taliji heɗene wuure walla ala oɗo saaha gueɗe alliyankoje ngala ɗon gueɗe tubakiri ala ɗon so wona école ene ɗon e wuuro he dispensaire ene e wuuro he forage ɗo puɗɗi wadde e wuuro he gasani kono kam nan enen e golle ɗen kadi won ɗon gueɗe wama coura ala ɗon taw banggue ɓuurel so tawi funnago rewon hol ɓuure takki hirnaga guurel Ceerno Saydou Alpha ko ganguel Soule maayi tan woni hakkude amen funnage gabbiɗo rewo ko ɓoggel Fadoua banggue amen worgo ko Sinthiane Pallal e Bedinki eyyi andi Sinthiane Pallal Bedinki kadi wonti wuuro woto e rewi hen Waly Dianda hakkude amen Sinthiane hedde kiloji 5 jeegom hedde ɗon yaade guurel Ceerno Saydou ɗon lombi to banggue noon goudron Sénégal o Hamadi Hunare ɗon tellante ha kadi Hamadi Hunare e Ganguel hedde 7 kilométre walla hande hen ko ɗon woni ɗo guurel Ceerno tolni Ceerno Samba Lo en beltima no fewi ko ɗum ɗo wonno yewtere nde garɗen ko ɗo e daka Ceerno Saydou eɗen kuccidi kadi e ɓeeɗo mawɓe en nani kadi koɓe kaali ko en beltima kadi no fewi Ceerno Samba Lo mbaɗi mbiya bandiraɓe tan kadi wasiyaji ɗi basi surtout enen Médina Gounass naɓe e mbatten hakkille no fewi wonde ko en dañɓe tan ɗum ko Ceerno wino 1962 toon to Dakar ɗame on dañi ko on tan woni yaade Ceerno Samba Lo noon yo Allah hokken kadi wattinore sahre o wuttata